sonnage fudi fere jungu wuti wirnata e kay dulal ngal Allah hubbi say say nyifata ko bandi mike ko holton tonto here makono ko holnen le 25 mars 2021 ko holben yontabe jogorbe nabtul bandi mike ko aliou ba saydou bokum souleyman diallo bubu bokum boubacar diallo a here makono dañi haaju ko hol yontabe rokabe on don jam e ngal don teddungal parrain ko mamadou diallo marraine ko hawa bokum a temedo ko hewata kecce yobru ko hewata talki be indi non e dow teddungal tay ko tari hera makono misira bamarama sare alpha gambi sare ngori tiawal sintian kundara nyamanaxe a mbimi so yontabe noddi noto eden mbiden ko bandi mak konto hera makono le 25 mars 2021 nokasi julir tatibiritan ujinaji de nokase go dum non onodama e kewal ngaron e pewal